kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha e bowal leydi mone mon foof salminama yettama e oɗo altine hannde joni joni paaden koye roɓino men jayndeji altine nogas nayi lewru juillet hitan ujunnaje ɗiɗi nogas e tati jayndeji leydi men e oɗo subaka hannde ɓuuri artude koko yewiti dawrugol hay sinno tawi ko toɓɓe certuɗe goɗɗe ene tawe nder jayndeji ɗi puɗɗortoɗen ko jayde enquête nden jayde ne wayno wi ko alhaali Karim Meïssa Wade e oɗo saha hannde ko on opération blanchissement manam lalliddemo walla ni lawƴudemo haw laaɓa ceer e ko yewiti e ko tumano to banggue ciɓogol koppareji leydi ndi ɓe kolliti wonde tan ko ɓen ɗon wonɓe e nder parti démocratique sénégalais darima ngam laɓɓitindemo ɗum ko caggal nde o artira e on ɗon géopolitique woni ngal dingal dawrugol leydi men e nde yontere yewtude saabi noon eɓene eto tigui rewde plateau ɗi ngam wiide wonde Karim Wade ko wanno ko walla ni ko fawno ko wodani kono kay koko tumano woni ko jayndenkoɓe ɓuuri yañade e helle mumen tati e nder nden jayde enquête jayde Dakar Presse kam ni ari ko yewti candidature omo ganduɗa ko Khalifa Sall e on ɗon Karim Wade mo kalden joni ɓe mbi ko Ceerno Alassane Sall mo ganduɗa ko joom land république des valeurs rewum ngor on holliti wondere ko yaadani e candidat ji ɓen ɗiɗo kala omo sifoma fammina ɗo wi wonde ina wayno ko en mbawa suɓade ɓen ɓe ganduɗa ko takkaɓe e ñaami koppareji gendi Sénégal kono kadi dutte ina gona ardiɓe leydi Sénégal ɗin konngol makko ne jaaji hello joyyi e nder nden jayde Dakar Presse jayde Rewmi Quotidien kañum ne ari e konnguri ɗon ɗo invité noon ɗo bismono yewtere witende grand oral toon to Rewmi TV on ko maire mbo Yoff o wiyete ko Seydina Issa Thiawlay ɓen jayndenkoɓe noon ne mbayno mbi ko on ɗon suuti konngudi ɗo wi wonde ko Khalifa Sall ha hande de inane heddi e nder coalition Yewwi Askan Wi kono o wayri walla ni o natti hebde on convocation woni on lettre mo ganduɗa o ko bismago ngam andude activité ji on ɗon on kanɗon landa walla mbiyen on ɗon coalition jayde Le Quotidien kañum ari koye candidat ala candidature mbo alliance pour la république APR sumgoji 2024 ɓe mbi e oɗo saha hande de ko hunde nde inana jiiɓi kono kadi ne hawni sababu o ko hay goto anda holtanmo maw leydi ndi jogori hande o suɓade ɓe mbi tan on ɗon jogoɗo suɓede ni ko inconnu ha oɗo saha mbo kalten manam hay goto yani piste mo ganduɗa ina nawa ɗum eko yewti on ɗon candidat maw leydi ndi joopi eko fate banggue ɗin sumgoji 2024 jayde L'Observateur kañum ne ari eko yewti on ɗon choix woni ngol cuɓogol candidat bo benno ɓe mbi tan de hande ko ɗum angoisse ko yewti ko e on ɗon salle d'attente walla ni ko yewti patgol ko fate banggue on ɗon poɗɗo suɓede ɓe garti e on ɗon retour de case de départ ko noon ɓe mbi oɗo saha hande ko maw leydi ndi nana tan ƴeewo ruttade e dernier muɗum réglage fandare nde noon ko anje ko wiyete ko frustration woni tan ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko so tawi wiyama Samba suɓama tan Demba Lawo e wiide makko noon ko yidde marde dendagal ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni wonɓe e nder on ɗon coalition hani e nder kanɗon lando wiyete ko alliance pour la république jayinde witende les échos kañum ne hari ko yewti ko e lomto on ɗon maw leydi ndi to banggue APR e on ɗon coalition Benno Bokk Yakar ɓe mbitande ko oɗo cukko hoorejo toon to assemblée nationale kañum e oɗo saha hande riwti Amadou Ba
o wotani ko Abdoulaye Daouda Diallo ko non jaynankoɓe mbi on Ibrahima Baba Sall ɓe mbi tan de ko holliti wonde ko gonka kono kadi darde omo ganduɗa ko Abdoulaye Daouda Diallo ɓuranimo suɓede e nder on alliance pour la république e Benno Bokk Yakar Aliou Ndaw Fall on ɗon ko secrétaire national kañum halfina ko yuti ko e gueɗe diaspora kañumne kadi ɓe mbi suuɓi ko on biteɗo Abdoulaye Daouda Diallo jayde turbine kam ne oɗo subaka hande ari Amadou Ba e ko yuti on présidentiel 2024 witande ko Benno Bokk Yakar wawa so tawi manam so tawi gagnaki on ɗon Dakar ne wayno tan ɓen jogori yaade ko yitti ko e deuxiéme tour kanko de konngudi makko o haalno ɗum koye nden yewtere nde bismono toon to 7TV yadude hen e Maymouna Ndour Faye jayede L'As quotidien ari e natal mum e oɗo ñalawma hande ko natal Abdoulaye Daouda Diallo wondude on ɗon Amadou Ba ɓe mbi tan de sumgo candidat on ɗon Benno Bokk Yakar ko le mortal combat manam ko ɗum haare wulde jaw e oɗo saaha kono ɓe mbiri saabi noon ɓe mbaɗi natal ngal to junggo ñaamo Amadou Ba junggo nano mo ganduɗa kan woni Abdoulaye Daouda Diallo jayde Le Quotidien ari koye publication on ɗon livre mbo windi Madiambal Diagne alhaali Ousmane Sonko e Adji Sarr ko livre mo ganduɗa o pour l'histoire ko noon o wiiri ɗum kanko on ɗon Abdoulaye kanko on ɗon biteɗo Madiambal Diagne noon o arti hen ko ɓuuri yajde nder nde deftere nde o windi o holliti omo haala hen jonde makko e Ousmane Sonko kono kadi e holno maw leydi ndi tiniri ko yiwti ko e on ɗon accusation de viol ummorade Adji Sarr e ko yiwti on ɗon fannu kono kadi holno maw leydi ndi Macky Sall yinno faworade Ousmane Sonko e juuɗe ko yiwti ko e ñawde leydi ndi fof kanko Madiambal Diagne omo yañi hen e hello 7 e nder nden jayde Le Quotidien jayde Source A kañum yilli ko toon to Touba ɓe gari koye caɗele ganduɗa de nani heeɓi ɗum ɓe sogoli Touba ɗum ko caggal nde toɓoli telli toon ko inondation manam ko ɗum yolayro hewndu woni ko teska toon to on ɗon nokku saabi noon jaynekoɓe mbaɗi ko natal ɗon ɗo yimɓe juwata e diƴƴi andinde wonde tan ɓe sogo Touba e oɗo saaha inana wuuri caɗele kewede ndiyam e nder gonɗon wuuro teddugo jayde La Tribune Sport ari ko yitti ko e Ismaïla Sarr caggal duuɓi nayyi ɗi o wonno toon to Watford leydi Angleterre ñalawma hannde o on ɗon natif mo Saint-Louis ma yilloyo walla ni mbiyen ma fettoy toon to Olympique de Marseille saabi noon e subaka hannde o jaynen koɓe mbaɗi ko natal makko ɗon ɗo ɓorni on ɗon maillot de Marseille ko hono ɗum kadi tawate nder jayde Stade Quotidien nokku ɗum guddirta robin men jayde ɓe mbi tan ko caggal duuɓi nayyi toon to Watford Ismaïla Sarr ma signin toon to Marseille e ñalawma hannde o omo faada visite médicale toon to on club phocéen ɓe kolliti wonde noon ko kanko Ismaïla Sarr mo fetti toon e ko yiwiti e on ɗon manam mo fettu on ɗon club biteɗo Olympique de Marseille Nicolas Jackson kamne ina tawede nden ɗon jayde ko bi goto e 3 passes décisive woni ko waɗi e nder match ɗiɗi amical on club makko kesso toon to Chelsea kanko Nicolas Jackson noon jayden ko ɓe mbi ko naati e ko yiwti ko hande e ɓerɗe ɓen ɗon club mbo Chelsea tawteɗo toon to Londres ko ɗum wonno robine men jayndeji e oɗo subaka altine hande ene woni nogas ne lewru juillet joni joni o paaden koko yiwti ko e rogere men wattindinde woni fait divers rogere men no wattindinde hande wona fait divers kono kay ko gueɗe patam lamiji mantiniɗi ɗum ko caggal nde won e sukaɓe ɓe ganduɗa ko ɗanniyankoɓe tawi ko jibinaɓe toon to caggal leydi Sénégal piiɓi oɗo saaha hande ina wayno tan wadde juuɗe mumen e ɓamtare leydi Sénégal ina hen ɓen sukaɓe ganduɗa ɓe ko sukaɓe diwan mo Matam tawi kadi ko rewɓe kañumen jiiɗi maade walla mbiyen ni lorde toon leɗɗe ganduɗa ɗe ko leɗɗe biteɗe palmier beele diwan ne wawa dañande hoore muɗum ko wiyete nebamtir mboɗo andi sosoɓe e jajaɓe ene cohli ɗum no fewi en jaaha toon to Matam ngam keɗɗen ko Gawus Diako waɗani en ko fate banggue ngol cimtol e ɓeɗon rewɓe ganduɗa ko fuɗɗiɓe golle e on ɗon diwan hande o hewɓe e sukaɓe jibinaɓe caggal leydi hakkillaji mabɓe garti e iwdi jinnaɓe mabɓe Fatimata Almami Gaydo ko goto e ɓen ɗon sukaɓe jibinaɓe toon to leydi France arti e nder diwan Matam ko tawete hande o ko ɗo e guriki Samba Diom wuuro jinnaɓe makko o arti noon e sababu jillu makko e nder goɗon wuuro karala ben ko tout d'abord yiide bandiraɓe arde salmindeɓe aussi min mbaɗi profité e oɗon voyage yiideɓe kala ko fate e affaire dema ɓe kolla min ɓe andina min caɗele mabɓe comme ça minen somin ruttima France taw wonko min miiji e wonko min wawi walludeɓe mais aussi minen min gadduno ko leɗɗe plan de palmier min addorino ko yaade Boki Diawe min jogui partenariat toon e kadi après minen fo min gaddori ko min beni juuɗe ko riki won yaaɓe juuɗe jaabe won e sukaɓe nena dondu e guiray e minen ɗo en e wuuro he min gari ko awde lekki hay sinno noon yidde mabɓe ko nebamtir wata dañede e guriki Samba Diom ɗum ɗon ko caggal nde ɗeɗon leɗɗe lora e nder wuuro ngo kono o arti holko woni sababu hande o haaɓe garti e nder wuuro ngo holko waɗi
motivé mi sikki bodo yidi wuro baɗi ko ɗon min jeeya mais aussi bodo yidi bamtare juude bodo yidi jam juude et il faut aussi sukaɓe men hande battay hakkille e guure amen e ɗum woni aussi sababu oɗon projet ko addude sukaɓe jibinaɓe France ɓe gara ɗo henne Sénégal kala ko fate affaire ndema ɓe taw hakkille mabɓe ne huccita hen aussi e ɓe mbawa wallude sukaɓe jibinaɓe Sénégal ɓe liggodira e kamɓe e koye mabɓe ɓe mbawa nafodir hay sinno noon aɓe jogui eɓoji kewɗi ɓe gardini hande o kam ko ndema sababu o noon ko ɗum ɗo o wi par ce que ndema pour min ko l'avenir won formation goto mi wadno 2020 mi tawi noon affaire ndema ko ɗum wawi comment dire ko ɗum nangui neɗɗo quoi mi arani haalde technologie walla innovation et pourtant mi jangui ɗum foof kono mi tawi hande l'avenir surtout ko aroyta ko yimɓe foof foti huccide e affaire ndema Fatimata holliti ɓe mbeeɗi juuɗe gam liggotade e dendagal jodiniɓe laamu ngu e nder diwan o woni ko wiyete commune aji ɗi mi waɗi feere foof beela mi jokkodira e leader amen wonɓe responsable ɗo en e département Kanel e commune Horkadiére Gawus golle ma jooɗi peewi kam jodni hen toon to diwan mo Matam en jettima en jarnimo ko hollirde wonde tan ngal ɗo baɗal patam lamiwal ngal ɓen sukaɓe rewɓe jibinaɓe toon to caggal leydi Sénégal mbaɗi hakkillaji mumen ga e leydi ndi wona tan mabde comci kono kadi e koppeje garta caray ɓesguli walla ni caray bandiraɓe walla dokka ɓe ganduɗa ɓe ko wododiraɓe ko nandi hen kono kay ɓen kolliti wonde ɓamtare nde ina ɓuura wonde wadde juuɗe mumen e ko yiti koye ɓamtare leydi ndi tawi koto banggue ɓamtare duminde saabu ɓeɗo sukaɓe lorɓe ɗeɗo leɗɗe ganduɗa janggo e jaam ne mbawi addande kala ɓesgu diwannajo en wona ɗum foof jiggoya manam nattude jiggoyade ko yetti ko e ɗam ɗon nebam tiri ko ɗum ballal mawgal eɗen mbi tan hono ɓeɗo sukaɓe yo Allah hebbino hono mabɓe kono kadi dendagal bandiraɗo gonɗo caggal leydi bawɗo wadde hunde hani e gonɗir leydi ndi bawɗo wadde hunde e ɓamtare diwan o walla e ɓamtare diwnuɗi ɗi yo tinno waɗa hen jungo muɗum no fewi waɗno hono ɓeɗo mbaɗni saabu ko ɗum ɓamtare ko ɗum nafoore Allah jarama on jarama ko ɗon guddirten ko yewti e robinet men Diané oɗo ñalawma altine hande Djiby Dieng toon to caméra Ali Fall to banggue montage en jetti Gawus Dia koye ngol ɗon cimtol aɗa min robinet Diané ko janggo sallahu hamɗo jaaɓi yo en gone jaam